labbu ta'i'ina kamɓe fof ɓe ɗofti joni noon o waɗi kuraji hole e maɓɓe mo hirsata kurawal ngal yani e abdoullahi bamum nel o nangi abdoullahi o wi ha ɓeydo labde o watti gongol yani abdoullahi o watti tataɓol yani abdoullahi o nangi abdoullahi o wi omo hirsoye ɗum ni woni kala hen laawol ngol o waɗi yanata koye abdoullahi joni o ƴefti abdoullahi kañum ne jaaɓi hirsede jaaɓi heddade e yamirore bamum nanga ɗum hirsoye ɗum kono noon Quraysiyankoɓe tini ɗum kamɓe fof ɓe jalti e galleji maɓɓe ɓe mbaɗi révolte ɓe cali kamɓe tout ɓe payi galle Abdul Muttalib hono Cheybatu قالوه لا تفعل بذا أبدا كي لا يرى عادة في الفهر لم ترمي قالوه لا تفعل بذا أبدا كي لا يرى عادة في الفهر لم ترمي أجارام سيد الحاج مالك سيوي قالوه anje makko ɓe mbimo ɗum a waɗata ɗum ha abada ngati sa waɗi ɗum wontata ko aada e bani fihri en wontata ko kala e amen daƴƴo ɓiɗɗo waɗata ko no mbaɗɗa ni ɗum noon wadde min jaɓata min ɗaccatama aɗa hirsa ngel kamɓe fof ɓe daari ɓe mbaɗi révolte ɓe cali ɓe calaki jogaade ɓe korsa e ɓinguel ngel walla goɗɗum ɓe calori tan ko so tawi o waɗi ɗum ina wawi kamɓene e maɓɓe dañƴo ɓiɓɓe sappo fof il faut hirsa hen gotel kamɓe pop ɓe daari wonta aada tan kadi e nder leñol maɓɓe ɓe cali ɓe jeehi ɓe kaɗimo kanko Abdul Muttalib ne o sali ina jeeya e ɓurɓe salade Al-Mughiratu bnu Abdullahi al-Makhzumi on kay sali tan wi tan ko wonata tan abad wonata on saaha noon kankone koye mawɓe Quraysiyankoɓe jeeya koye hohoɓe e Quraysiyankoɓe o jeeya yimɓeɓe fof nde donkoni Abdul Muttalib koye makko jeehi ñaagui kanko o ari o wi ɗum kam ko waɗata tan ni woni o wulli e yeeso makko wallahi la tasbahuhu abadan hatta tu'zara fi min ɗaccatamo mukko aɗa hirsamo so wona min dañanma solution min dañanma gantumo aɗa jaɓane hen gantu fa innaka in tafaal takun sunnatan alayna sa waɗi ɗum wontata ko sunna e dow amen ɗum no min ɗaccatama aɗa waɗa ay ɓe mbiyani sa ɓe mbiyani woto wat ngel ɗo ko cukalel ko ni wayi ne yurmin ala ɓe mbi ko sa waɗi ɗum takun sunnatan alayna ɗum waɗi alaji malik wi qaluhu añɓe makko ɓe qaluhu mbimo wona ɗum ene feeña e haala maɓɓe he wona wa sunnatan alayna fil arab jami'an ɗum ni jogori ko wonde sunna e dendagal leƴƴi arabeɓe fof min jaɓata ɗum ni woni kanko Mughiratu wi debbo goto bilejo nana Madina nana Yasriba ar jehen to makko sen jeehi ko bawɗo ƴeewgal sanne sen jeehi namdoɗen mo kaalanen mo qissa o no woori kala ko o wi meɗen keddoɗen hen فيها شيبة كاهنة منيرة مستوجب ما زالت زاوي الكرم سيد الحاج مالك سي غورنام نلاɗo hay hunde ala ko woppi hen enen ɓamɗen ko ɓusay kanko deftere makko nde o ɓami ko adama ha nelaɗo ubba omo yima ɗum ni woni namdi no mbiɗa ni namdi li haybara ko lawol koye madina waɗɗani jehen toon bilejo goto nan toon namdo ɗum ɗum fo in amarat bi zabhihi bilejo o so wiyen kirsumo kirsel mo wa in amarat bil fida so wiyen cottumo fadawhu bi amwalihim jami'an ina jarade min ƴettude jawɗele meɗen fof cottel men ni woni ɓe jeehi Abdul Muttalib heeɗi yimɓe ɓe heeɗi peeje mumen jaɓi feere nde ɓe deggodiri kamɓe fof ɓe payi Haybara bileejo o yiiɓe jaɓɓiɓe ina namdoɓe holko addi ɓe an sababi hudurihim holko addi moɗon ɗo Mughira wi minen de amin jogui probléme gadduɗo amin ɗo probléme mawɗo ne kay tomin gummi to amin ɗacci toon probléme
hakkillaji fof nana beeli fof nana oli ine keeɗi e gartagal amen ine jowiti e kabaru mumen jogori artirde fewde mumen ɗum woni wa tarakna al ahla fi makkata quluban wajifa wa anfusan waliha bada an waqa'at al qur'atu ala abdullah ibn abdul muttalib li yusbiha o habrimo qisso fof no woori ni ko kanko takkuno so dañi ɓiɓɓe sappo omo hirsa hen gotel allah rokkimo ɓiɓɓe sappo o waɗi kuraji kurawal yane ngel ɗo joni min gari ko so tawi a yamiri yomin tirsoymo min tirsemo so tawi a yamiri yomin cottimo hay sinno ɗum jawɗele amen fof no jiɗƴe hen ko ɗum min mbaɗata milejo wi jeehi ha janggo mileɓe kewi wadde ni eyyi ɗum no wadde jeehi ha janggo nden ɓe jeehi ha janggo ɓe garti abdoul mudalib heeñi wi gila o suwa noddude ɓe kanko bilejo o gila o suwa haalde abdoul mudalib wi gel de sa dandi ɗum mami rokke jawdi ha heewa sa addi tan ko ina addana ngel dadde e hirsudemi ngel mami rokke kadoji ha heewa fa sawfa yakunu laka almukafa allati tabghinaha wa tanzuru ilayka fi dahshatin debbo o wone ƴewdemo ne naji o wimo onon to moɗon to addiya moɗon holno foti ɓe mbimi noon so neɗɗo wari neɗɗo ko geloɗi sappo diya amen ko geloɗi sappo قالت كم ديات كنتم تدون به لها أشرة آبال من النعم إن برهامي قدرت خيبرا وفي عبد المدلل بصوتور هرس فاخرا كسبي هرم بي دنيا إلى آخرة تندتي تو يمبي مكو فاقا baba ahmada muhammad ceernajo yimi ko o hetti ɗum kanko noon jimɗi o yima ko tani ko yimi ɗumen alhaji mamadou lamine fall ko ɓuuri hen hewde ko gollere o wi ko gueloɗi sappo ni woni no bilejo o welti par ce que kamɓe aɓe jogui surtout aɓe jogui sharia aɓe jogui dostour aɓe jogui ganun wi a onon ko so neɗɗo addiya mon ko gueloɗi sappo o wi ɗum kay moƴƴi jeehe nawtengel joƴƴinon mo joƴƴinon geloɗi sappo mbaɗon kuraji so kurawal yani e makko kanko abdoullahi ɓeydon sappo goɗɗi so yani e makko ɓeydon sappo goɗɗi ha ɗo haaɗi fof ni woni ɓe kooti ɓe darni abdoullahi ɓe darni sefre geloɗi saabu ɓe ganduɗa ɗo jogori ha ɗo yti ñande hen aynaɓe kam gayno yani geloɗi sappo ɓe darni ɗum abdoullahi dari ɓe mbaɗi kuraji jani abdoullahi yo hirsi ɓe ɓeydi sappo goɗɗi woni nogas ɓe mbatti yani e abdoullahi ɓe ɓeydi sappo goɗɗi woni capantati noon aɓe mbattana yana e abdoullahi ha temedere ngeloɓe ɓe mbaɗi sappo e goo o yani e geloɗi ɗi kamɓe fof ɓe gulli weltare ɓe belti ɓe mbi alhamdoulillahi abdoullahi daɗi alhamdoulillahi abdoullahi daɗi abdoul mudalib ina yiɗi ko ɓuuri laabde ayi nde cigawal ngal yana abdoullahi wona o watti ko ɗimmol o watti tataɓol o wi ɗo kadi ko ma yana e geloɗi ɗi laabi tati ma ɓuura laabde tan ɓe mbatti gongol yana e geloɗi ɗi ɓe mbatti tataɓol yana e geloɗi ɗi min baadi darbin salasin summa nahiraha min sawarin nasi wal awhasi min lahami ni woni ɓuraysiyankoɓe fof gulli machallah ɓuraysiyankoɓe fof gulli weltare tabbiri weltare ɓe mbi abdoul muttalib amma en malama ɓinguel maɗa daɗi ummo hirsu geloɗi ɗi ko ɓuuri yawde kañƴi fof ɗi kirsa koye dow kaaƴe ɗi kirsa koye calli ɗi kirsa ko yaltude makka ala fof nokku gonɗo en ko taari ɗum ha mina fof geloɗi kirsa yimɓe ne ñaama kala garɗo ñaama hen dute e jeeyi e boƴƴi e fof poñƴi fof gari ñaami hen so wona kanko abdoul muttalib e ɓesgu makko hen goto memani hen kusel ɗum woni fa qama yanharu l ible fi butuni awdiya wa shi'ab wa ala ru'usi l jibal hay goto faddaka hen kala ɗo mbaɗa arde sa namdima koyangal sa namdima wecco sa namdima wirgo sa namdima heñere mbiyeteɗa ko ya ƴettoy kala bawɗo arde kala ko namdiɗa hen mbiyeteɗa ko ya ƴettuno e hoore ma hay so poƴƴi gari ne ñaama dawaɗi pobbi fof hay hen goto haɗetake hay pobbi kaɗaka yettade ɗum ɗo ɗum so wona abdoul muttalib e ɓesgu mum hay hen goto ñamani hen kusel ɗum woni lam yusadda anha insanum
wala ta'irum wona ndiwde wala wahshu wona poñƴi walam yakul minha huwa wala ahadun min waladi kanko e ko jibina hay goto ñamani hen ko ɗum woni premiére addi diya mo ganduɗa hoorema yeehi ha heeɓi temedere ina wawi hay sappo ɗiɓe joguinoɗi wonɗo fuɗɗi ari ha sappo kono yaade kam ha temedere koye abdoullahi fuɗɗi omo jari ɗum wallahi machallah won wiyoɓe fonno yande koye aboulahab hirse ha ba yo fonno ko yande mawniraɗo aboulahab ɗon fidaw ngunɗon cottigu ko nelat Allah sallallahu alaihi wasallam sotta ɗon enen fof ko e ngun cottigu jeeɗen nelaɗo noon wona nelaɗo tew e ƴiƴam o sotta ala sotta ko fimde nde sotta ko islam o ilaha illallah muhammadun rasulullah ɗum ko ɓuri temedere ene jari ɗum caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam e noddago ngo e yidde diine o yo daro yo reene ɗum ko ɓuri yimɓe temedere mayi hen ko ɓuri yimɓe ujunere mayi hen ha joni kala hunde nde dille mbaɗi annabi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mema walla diine o mema o wi manan eɓe mbiya minen de komin cottigu ma nelaɗo ɓe daroɓe jeeya pittali mabɓe cotta nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dille cheikh oumar cottigu he jeeno ala innahu sadal wara qabla adami ala innahu ulwi wa sufli wa adami shafi'ul wara ruhi fida'ahu kada dami shafi'ul wara ruhi fida'ahu dami yalwizu bihi fil hashr abna wa ajarama cheikh umrul foutiyu radiyallahu taala anhu o wi fittanu makko ndu o rokki ɗum diine o rokki ɗum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam so wonko yanata e nelaɗo walla ene yana e diine he yo yan e makko waramo kanko ɗum noon so tawi ko yanata e cheikh oumar ene wara ɗo enen fof ken cottigu cheikh oumar ɗum ɗon noon ngun cottigu ngu ceernajo o haali e geloɗi ɗi ngun cottigu jari geloɗi ɗi jari bandiraɓe tedduɓe ceerno madana muntaga ahmad muntaga cheikh mul foutiyu khadimul hadratil umariya o wi o salmini on o wi o yetti on no feewi onon doɗel naaɓe o yettani on Allah ɓe jetti ɓeɗo sukaɓe sagataɓe diine yaltinɓe ngoɗo miijo eɓe jettaɓe no feewi yo Allah barkinɓe amin ko jinnaɓe maɓɓe jiiɗe maɓɓe ko yo Allah rokkuɓe ɗum yo Allah waɗanɓe ɗum amin ko l'islam yiiɗi e maɓɓe ko yo Allah waɗ ɗum ɓe jetti dendagal mawɓe tawtoraɓe ɗo balliɓe ha miijo ngo wawi darade ɓen mawɓe ne jettama so mawɓe ɓe beelanoka so sukaɓe ɓe jiiɗi miijo ngo ɗum wawano gasde hawri noon kamɓe sukaɓe koɓe miiji ko e koɓe mbaɗi ko ɗum de woni ko mawɓe jinno seede muɗum ko mawɓe maɓɓe fof nanɗo jooɗi ɓe jetti conférencier o ceerno Mamadou Bachir ɓe jettimo no feewi conférence o ko timmuɗo yewtere nde ko timmude no feewi kala keɗotoɗo arabiya so heeɗima ene andi tigui hebli oɗo conférence ko ganɗo tigui ko bawɗo arab no feewi wone yimɓe ene janga paama tawa noon mbawa rokkirde so tawi ene mbaɗa conférence eɓe mbawi gandal kono ɓe mbawa wadde conférence ɓe mbawa famnude yimɓe no hannirta ni ɓe jaɓata ni hay wadde ɓe jaɓata o wi hay kanko ceerno Fat Bachir o yiiɗano wadde ko wayni kono alay sago noon o haalne
sa dañi bawɗo haalde wallu ɗum haala o wi hen sahaaji anduɓe ma jaltine e deƴƴere joni noon heblo koye hankorinte a naati penco hankorinte ɓe gonta oppe hankorinte aɗa jooɗo tawa yewta jewte mbaɗe ni yo Allah reen yo Allah wallu o wi oɗo sujet mawdu o mo ƴetti o hono yewtere tiyonde yewtere nde ko hayat ko gurdam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam hayatu mouhammadou rasulullah sallllahu alayhi wa sallam ɗam gurdam ko gurdam joɗɗam kanjam ɓuri dendagal gurdam guranɗam gila aduna o fuɗɗi ha aduna gasa ko gurdam nelaɗo ɓuri yodde ɓuri moƴƴude ɓuri timmude o wi goonga noon koko añɓe ceedi e neɗɗo ko ko ɗum ɓuri wonde goonga añɓe ma so ceedima e ma hunde ɗum nde ɓuri wonde goonga e ko yiɗɓe ma kalta e ma ko neɗɗo mo wonama yiɗa ko gonɗa yiɗa goonga yiɗa l'islam yiɗa joom l'islam o on so seetima e ma ko moƴƴi on ko haali ko ko goonga so haalino ko wona ɗum ne an kam aɗa andi ko haali ko wona goonga kono noon Allah haalnimo goonga so amérique naaɓe ɓe américain jibinaɗo to amérique to jangi toon mawni toon wawi jangde o wi omo witta aduna o fof omo ƴeewa hol e aduna he gila adama ha joni hol ɓurɗo timmude e aduna he omo suɓo hawa dañi yimɓe temedere e nder temedere he omo supto omo ƴeewa ha hakkille makko yettinimo e namdade mo anduɓe waɗaɓe no wayni ɓeeɗo temedere ɓe o supti e nder aduna o fof gila seydina adama ha e jallunge hol hen ɓurɗo wonɓe hen julɓe eɓe gona julɓe masiyankoɓe communiste en ɓen fof o darni yeeso makko omo ƴeewa o wi dendagal ɓeeɗo temedere ɓe o supti aɗa ɓuuri timmude hen ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam te o wona julɗo deftere nde ene woodi alkhaliduna mi'a wonde asɓe tabitɓe aduna ɓe ɓurɓe moƴƴude ɓe ko temedere yimɓe ɓe ganduɗa ta ɗumen aduna o ha joni koɓe yimɓe temedere o wi ɓeeɗo temedere woni numéro 1 number 1 ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam est ce que so tawino Allah yeeɗi en o waɗi en jeyama e on ɗon neɗɗo en goni yimɓe makko ɗum ɗon ko yettere Allah no feewi nangtoɗen hen no feewi nangtoɗen hen no feewi gonen mo gonanen mo gonen e ko adduno ko gonen e wadde ɗum défendre nguuren hen ko hen tawɗen tane babiraɓe men ko hen eɗen mbawno wonde goɗɗum tawa en jeyaka e ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sabu wona an suɓanto hoorema ɗum noon Allah cuɓotoɗo o so tawi o suɓani mama a jeyama hen ɗum aɗa foti wiidemo Allah a jarama nangtoɗen hen ha tiiɗa oɗo Abdallahi ɗiɗo gueloɗi cottimo kanko jibini Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam haaloɓe kaali e makko kanko Abdallahi o ha heewi hay Ahmadou Shawqi on ko ganɗo goto misranajo haali e makko ko heewi wallahi o wi wulidal huda wal kainatu diya'u wa tabassama as-sama'u fama zamani tabassumun wa sana'u sahih on ko aba o ko ni o wi moƴƴere jibinama jam jibinama ko rokkanma jam ko addata jam e aduna he jibinama yimɓe fof aduna o fof wonti lumiére aduna o fof wonti hunde ko ŋaaɓi e ngo mosana annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yijitani on de Allah ene moƴƴani on duɗe naaɓe yo ɓooy yo juut gila ko juuti gila ko ɓooyi ha hande
haa jam yo ɗum won yo ɗum ɓooy inchallahu inchallahu inchallah ndiɗo leydi o wi développement muɗum jaarugol mum yeeso so tawi ene haale juuɗe doɗel naaɓe ene heen sabu ko dañal woni développement naaɓe ene heen sa yi Dakar o wi oɗo patrimoine mondial building machine so tawi nani e nder Dakar ɓeyi ɗum ko doɗel naajo ɗum ɗon ndeke développement leydi ndi doɗel naaɓe on keedani heen caggal e woɗɓe doɗel haa yetti oɗo ceerno Basirou baɗowo o conférence o yo juutan on so tawi ko renete e diine ko oɗon jogii heen geɗal moƴƴuɓe moɗon waliyaaɓe moɗon suudu Cheikh Oumar kon jaatigeeɓe muɗum waɗii ɗon balɗe suudu ndu haa jooni oɗon ndeni ɗum yo Allah reen suturo yo Allah reen ɓesgu ngu tinnoɗe banndiraaɓe tinnoɗe onon sukaaɓe o haali e nder conférence e hono sayyida Maryam Allah wimo huzzi ileyki bi jiz'in nakhlati tasaqata aleyki rutaban janiya dillin sababu ɗum ɗon ko dillinde sababu dilline sababuji onon sukaaɓe onon mawɓe enen sababu dañen ɓuren kisen diine men yooɗa gurdam men yooɗa dilline sababu banndiraaɓe yo Allah waɗanen yo Allah hokken sutura waɗanen sutura on jaarama banndiraaɓe sukaaɓe ɓe ngari kalnimo wi def mbimo ceerno yewtere nde de ene waɗa o wimami arso Allah jaɓi ɓe garti yero gise e goɗɗo ɓe garti kadi ɓe kalnimo henki walla heccanki jamma o wi gueɗe ɗe de ene jiiɓi seeɗa ɓe mbi ceerno min jaafimama mi ɗum wona haqqe moɗon ɗum ko haqqe makko haqqe doɗel ko heen o jeeya alay sago o arat omo jogii conférence uji ɗiɗi goɗɗi gooto heen fof ene yiiɗo yetto ɗum sabu oɗe jiɗanimo yo dañ baraji ɗi ɗum waɗi o taƴi conférencier o kono o wawano wadde hay hunde o wi o nimsani kadi o wi ko yinno alay sago heeɗo seeɗa ko heeɗi seeɗa ko o naftorima o nimsani so ɓenni to conférence uji to o wi so hooti kadi ko jangguinoyowo ɗum ɗon noon o wi ene mettamo no feewi yaade o oppa oɗo conférence tawa gasani o wi ene continue caggal makko kono noon son keɗima o heeɗima so haali kanko ceerno o haali yo Allah waɗanen sutura son jaafimamo o ɓenna kadi goɗɗi yimɓe waɗɓe fatɓe yo Allah hokki en wattude o samwuri en ɓeydi en ustaki on jarama eywa ceerno madane Allah jarama a jarama ka ɓesgu tergal gummigal esay ko Oumar ɗum amen jeeɓirma ɗum kono ko jikkuji ma ɗi min jeeɓirtuma neware ma e fuutankagal ma e timmal ma e kaaray siragal ma ko ɗum min jeeɓirtuma taniraɓe say Oumar alhamdulillahi kamɓe fof koɓe seeremɓe meɗen kono jikku mo cifiɗa o ko cuɓeteɗo e nder maɓɓe ɗum noon amen jettanma ɗum Allah amen ñaagui yo Allah jundu gurdam enen fof tawtore ɗen sukaɓe sabu bimɓe ɗiɗo sababuji yettore ummorade e mawɓe meɗen gila e Demba Gisa ha yetti less ha yetti e jaalal tambingal ngal hono ceerno Abdourahmane Sall ɓeɗo fof yo Allah jurnu gurdam bi jaahi sayyidil wujudi wa ashabi a jarama ceerno madane min beltima wassalam gayni kaami tan ko gonga wallahi ko gonga tan kalmi ko kalmi ko kamɓe fof aɓe ceedi ɗum aɓe gandi ɗum e ceerno Abdourahmane mbi sa yammiri eyi alhamdulillah ceerno mi yer janggu faati en juulane annabi sallallahu alaihi wasallam yo Allahu yaafo en yo Allah uddit yo Allah tabitin bandiraɓe en beltima bandiraɓe on jarama min beltima ceernajo o kadi garangal muɗum kadi en beltima hen eɗen jaara wonɓe sababu garangal makko ɗo ete sabu wona hunde wemde kadi ko haalɗo ko kadi ɓeydi meɗen en mbino nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam bamma ko biyeteɗo Abdoullahi sottirama gueloɗi temedere
o ɓeydi heen hannde o enen fof ken cottigu makko nden kam ko gelooɗi kono hannde o so diine l'islam o memama tan ina jarani meɗen sottude pittali meɗen arwahuna fidaun lahu mahma kan joni ni woni ha hande gonɗen koye gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gati a wawa arde e makko tawa a arani e lasliji makko ɗi lasliji ɗi goni hunde fof koma paama lasliji ɗi holno ɗi lelorino e holno ɗi goruno holno ɗi gurduno ko nden mbawata famde tigi rigui gurdam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɗum waɗi mouhammadoul bousayriyu o wi an nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam lam tazal a serani fi damairi l kawni e nder windere he tuhtaru lakal ummahatu wal aba'u a serani aɗa suɓane keeceje laaɓɓe e baabiraɓe moƴƴuɓe aɗa suɓane rangaji laaɓɗi e yummiraɓe kadi moƴƴuɓe an nelaɗo sallah alih sallam kanko mouhammadoul bousariyu o wi ma madat meeɗa ɓennude fatratun fatara mina rusuli ummorade e nelaɓe illa so wona fatara o basharat weltini qawma ha yimɓe muɗum bika ɗo maɗo ɗo aɗa am baw hono habaruji ala foof annabi meɗɗo arde so wona nde o ari nde ko adi nde o yahata o ɗaccide yimɓe makko wonde mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko garowo ɗum woni wa badalil wujudi min ka karimun a ari aɗa umme e keeceje tedduɗi min karimin ummorade e taniraɓe tedduɓe ɓe ganduɗa aba'uhu waabiraɓe mumen kurama o foof ko tedduɓe ɗum woni ɓeɗo ɓe kalaten ɗo ete ni woni abdoul moutalib nden o gasni hirsido geloɗi ɗi temedere ɗi foof o hirsi ɗumen o gasni ni woni ahada bi yadi waladihi abdoullah ɗi gasi no kaldirɗen ni en paamiri hono noon kono noon abdoul moutalib gurdam makko ne heewi qissaji omo jogii qissa goto mo ganduɗa ko abraha umminoma yaman mahi toon bildin mawɗo ala fof ko o waɗani hen e cinkal karoje muɗum ha e marbre muɗum ha e kanŋe muɗum fof o waɗi ɗum o jogii himme yaade makka o yirbinoyo suudu kaaba yimɓe ɓe mbatta hajjoyde e bildin mo mahi yaman o mo mahi toyto ni woni nden hijjore ɗum ɗo ɗum gasi o yiɗi oncude yimɓe ɓe yo ngar mbatta hajjude gayete o tawi ɗum yahata o wi ɓaadi ko noon mo ya o ɓaadi ɗum yahata mo ya o yirbinoyo suudu ndu so ɓe natti jogade kam suuduɗa ɓe bango walla ko nandi hen maɓe paatu gayete ni woni o ummi toon o hebli geloɗi makko o hebli dimaɗi makko o hebli ganduɗa hoore maɗa on saaha kamɓene ɓe jaari ko ñiibi wonno dabaji mabɓe o ummi toon o ari yidde helde suudu kaaba so o ina juuti ko ɓuri raɓɓidde hen ko o ari ha ɗaif o ronki andude laawol ngol ina lawamo howo yettoyo makka waaji goto nan ɗon wi kañum ne wawi wonde kollowomo ha o naata makka ni woni on soggimo addimo ha nannimo nder makka nden waari makka o heɓi ko ina wona 1 kilométre walla 2 kilométre caggal wuro ngo ɓe kawri toon e geloɗi ko ina wona temedde ɗiɗi ngeloba fof o nangi o addi o waɗi ɗum e pengal makko sabu omo arde e ujunnaje 10 neɗɗo kala ko hawruno gila e geloɗi gaynateeri fof o rendini o watti ɗum e pengal makko o wi neɗɗo makko goto yo ar yahanomo to nder wuro to kala mbo o tawi toon ko kañum woni laamɗo yo wiimo min mi arani habde e moɗon garmi tan ko yirbinde suudu ndu e helde suudu kaaba ndu mbeɗa yiiɗi hankkadi yimɓe ɓe so ɗe jaaha hijjore mbatta yaade to immeuble mo mahmi leydam toyete mi arani habde e moɗon noon son jaaɓi bisimilla mi ara ko ɗum tan addimi mi hoota
so tawi on calima onon fof mi wara moɗon mi yirbina suudu ndu mi hoota ni woni on yeehi rendini yimɓe ɓe namdi hol mawɗo ɓe mbi ko Abdoul Muttalib hono Cheybatu o haali nelal ngal o nelagal nden o haali ngal o gasni waajo o wimo yah amina ngara sabu doole ɗe o ardi ɗe o filtima ɓeeɗo doole ko taaniraɓe makko mbadduno e mabɓe e taaniraɓe makko kanko garɗo mbadduno mo ahada hare waɗata en jawti ɗum kono mataw taaniraɓe jeehi ɗum firtima ya amina ngara nden o yeehi Abdoul Muttalib rendina makka naɓe fof wi o en mbawa habde e muɗum jehen keɗeɗon ko haalata e nder ko haalata ko Allah ne wawi rokkude meɗen longine meɗen dañen hen ko ina addana meɗen sowde e musiba mo o addi o kono ko adi nde eɗen mbaɗa ɗum noon kamɓe fof ɓe jeehi suudu Kaaba ɓe bangoyi ɓe ñaagui ɓe jeehi kala ɗo ɓe jurtuno moƴƴere e nder Makka ɓe jeehi toon ɓe daari toon ɓe ñaagui suudu ndu tan ɓe jogui ɓe ñaagui ko ɓe ñagotono fof ɓe jeehi ɓe notoyi lamɗo o soyniɓe aɓe ngara soyni Abdoul Muttalib e hayba mum e annore mum e teddugal muɗum lamɗo o ummi dari jaɓɓimo joƴƴinimo e leeso ngo o jooɗoto ngo o wimo jooɗɗo Abdoul Muttalib ala mi jooɗo mi sawnoma ala an ka lamɗo mi jotta o Abdoul Muttalib jooɗi less sabu Allah e makko hormade Abdoul Muttalib kanko ne o rutti o jooɗi less ɗum ko mawninde garɗo e makko o hurum o ni woni kamɓe ɗiɗo fof ɓe jooɗi less laamɗo o ene wadde e makko mo jaamala no gowruɗon wona on nani nelalam ne wona oɗon gandi ko addimi o wi aha min keeɓi nelal ngal o wi holko mbiɗa hen o wi min garanmi tan ko gueloɗam ɗi nannguɗa ɗi kala ɗo fawno Abdoul Muttalib e martaba e toowal o tellini ɗum ha less o ƴeewi Abdoul Muttalib o wi ijam mbiɗa ko an woni mawɗo ngol ɗo leñol o wima aha an woni mawɗo Makka o wima aha o wi an nduɗo suudu gila e taaniraɓe ma ko ina wona duuɓi temedde ko hen teddi ko hen jogui hurum ko hen mawni teddugal mumen fof ko hen min mi ummo to gummimi to mi ara ala ko addimi so wona helde nduɗo suudu a arani ñagademi a arani wadde intervention hay ala adduma tan ko gueɗoɗi ma ɗi keɓmiɗa ɗi an noon a famɗiti e yeeso am adduma ko gueɗoɗi o wi a famɗiti e yeeso o wi ko ɗum gueɗoɗi gaddimi o wi ƴettu gueɗoɗi ma o wi gueɗoɗi gaddimi o rutti kadi o haalti kadi haala ko haali ka Abdoul Muttalib mo he woto tampinam min gueɗoɗi ɗi ko min jeeyi ɗum suudu ndu ne jogui joomum suudu ndu ne jogui inna lil bayti rabban sawfa yahmihi suudu ndu ne jogui joomum hawnaki joomum sa yeehi toon on son jogui hatta ne wawi hadde min ko gueloɗi ɗi jeeyi mi tottam gueloɗam o ummi o giddi o wulli o wi ƴettu gueloɗi ma jaaha ngare e gumme keɓloɗe e jehen ni won o ƴetti gueloɗi makko kanko Abdoul Muttalib o rumti kanko yiɓɓe makko ɓe jeehi nden ɓe duttima kadi kamɓe fof kadi ɓe jeehi suudu Kaaba ɓe mbaɗi duwaw mabɓe ɓe gasni Abdoul Muttalib wi caroɗen ɓe yo pa hayre naggam ɓe jalti wuro ngo ɓe cuuɗoyi ɓe dogi ɓe cuuɗoyi sabu ɓirrade neɗɗo wawma kadi doga koye jambaragal jeeya ni woni ɓe jalti wuro ngo ɓe jeehi ɓe cuuɗoyi e burti Makka wiyete burti ko laabi Makka e nder kaaƴe e fof kanko e heɓli kono makko yo gummo sabu ñiiwa ba doole mum keƴani e suudu he ñiiwa ba ɓe mbi siranko mbi ñiiwa ba wiyete ko Mahmoud o waɗɗi ñiiwa ba o ummi joni nde ɓe garata nde e laawol he ɓe gaddori hen neɗɗo goto mo ganduɗa ko sehel Abdoul Muttalib e commerce e voyage uji ɗi waɗanno fewde Yaman fewde Cham on koye sehlaɓe Abdoul Muttalib nde Abdoul Muttalib yimo wima ijam annene koye mabɓe jeeyaɗa arɓe helde suudu Kaaba o wi min de kami ɓuraɗo doole ko ɗum addimi tan kami ɓuraɗo doole kono fimde ne joguimi e suudu he nde e fimde ne joguimi e cehlagal men e fof ɗum nan ɗon ha hande kono kami ɓuraɗo doole noon somi salinoma arde tan mi warata ɗum addimi o wi ɗum noon wadde wallam jinmi ko ɗum ko mi rutto qissa he seeɗa jinmi ko wooda no ballirɗa kam waajo wimo eyi mami walla o ari o yehi to mo ganduɗa ko kañum woni bokku neeg makko denowo mo kala mo ina naata ko on nannata ma e lamɗo o Abrahata on ko on ñumani gardien o wi tinno wat feere Abdoul Muttalib ari ɓe o nelannoɓe ngari
sa yehi mbiyama yo bismoɓe kadi bismogol moƴƴol on kadi jaɓanimo pour mbawen famde lefte ɗe so ngari kamɓe ɓeɗo ɗiɗo koye daɗɓe heɓe jeeya o wimo ya ayyuhal malik ehe ma lamɗo ehe ma prince lamɗo makka arina no jooɗino fadma sa bismimomo o naata so naati tinno keɗoɗamo ko joom yimɓe ko joom martaba ko joom leñol ko joom kalasal ko joom ɓesngu sa hiɗimomo kala ko mbawɗa waɗandemo waɗanmo ayi bisimilla makko waɗmo recevoir kono o laafi hen gueɗe goɗɗe ɗe ina woni intervention o suusa huccide makko tan o wiya naggam kono noon e bismogol he tan o wi o haaliri haaju makko foof bismo oɗo neɗɗo tedduɗo o baɗo ni o batoɗo ni o baɗo ni o batoɗo ni bismo ni woni o wimo bisimilla makko ni woni o ari abrahata ummanimo o sali jooɗaɗo e jonde abrahata o jooɗi leydi abrahata tawtimo less ni woni noon ko ɗon ɓe jooɗi aɓe jewta ha abrahata looɓi andi oɗo no fottirni ala ko addi ɗum so wona gueloɗi muɗum o holli kadi wonde kanko ko gueloɗi ɗi e jeeyi suudu ndu ne jogui joomum soni yiiɗi wadde défendre suudu mo ma waɗoy so waɗani ko kañumi en hen toon kanko gueloɗi ɗi o addi yo tottito gueloɗi ɗi ni woni o natti jarde hay hunde e yeeso abrahata saabu suudu fondu ni ko ina wona duuɓi ujunnaji ina rontodire ha yettoma mi ara yidde helde ndon suudu a haaldata e yam ko fewti e kabaru ndun suudu kaldatama ko haala gueloɗi o natti waddemo respect o wimo ƴettu gueloɗi ma yah ni woni o yimɓeɓe yo ngummo ɓe keblo heloyde suudu ndu e nder préparation maɓe goni e dow muɗum he so huccini ñiiwa ba e to suudu ndu woni to ñiiwa ba saloyaade juso o wadde hen haaɓe tampa ɓe calo so huccini ñiiwa ba banggue goɗɗo tan yaha hafto doga o artira ɗum so huccini salo aɓe gone e dow ɗum ha Allah neldi e mabɓe colli ɗi ganduɗa hoore maɗa hen sondu foof ne jogui hayre nde ko microbe so yani e maɗa tan mayata woni alam tara kayfa faala rabbuka bi ashabil fiili a yiyani an ɗum ɗo de ko hunde wande gila nelaɗo arani nelaɗo ari Allah ina rokkamo akhbar ina mbiyatamo akhbar ina hokkamo kabaruji ko kewno hono no journaliste ji mbaɗata ni walla ko nandi hen ina rokkamo kabaruji paama ɗum ɗo kadi kewino nde ɗum kewata de a tawaka kono gillam e ma yiddam e ma armi haalam ma no ɗum yaruno tawa sa heeɓi hen ala joguiɗo information labɗo ha foti e ko joguiɗa ko joni aɗa wima alam tara kayfa mbete a yiyani alam tara mbete a yiyani kayfa faala rabbuka hono no joome golliri joom en ñiiɓe arnoɓe yidde helde suudu ndu alam yajal mbete o waɗani kaydahum peeje mabɓe e helde suudu ndu fi tadlilin koye majjere wa arsala o neldi alayhim e dow mabɓe ɗayran diwri ababila mbiyetendi ni sen belama eɗen mbawi wiide so mbala dande futanko mbiyata ɗum diwri ndi tarmihim ene werloɓe ɓe hijareten e kaaƴe hen sondu fof ne jogui hayre kadi ko ɓuuri hen hawnade sondu fof ne jogui hayre ne jogui nde wiya ko yo fiɗo e kaari hay so ari kaari yan ɗo jogoto hayre mum tan hande yi kaari fof to werlo ɗum woni fa jaalahum o waɗiɓe ka asfina aɓe mbayno ñomre ma kuulin ñamade sa are ngesa ba no wayato yodde ni cammeje mum butali mum no wayato yodde ni so coñal waɗi ha ñaay ko waɗi ha ñaayal waɗi a arti ɗon no ngesa ba wayata ni haɓe mbaati hono noon ma kuulin ka asfin ñomre ma kuulin ñamade ñaayade a faamide sa soñi tan ñaayal so a wadde taw ine heddi ha hande mbaadi ngesa ba nan ɗon kono so nayi naati hen ko wona temedere walla temedɗiɗi so yalti ngesa ba tan andu hankadi baal hankadi komo wuuri tan noon baal ngesa wayata ni noɓe mbano e heewde ujunnaji ko noon ɓe mbaati abrahata kam dogi kañum kam nde wonno Allah ne kañum woni mawɗo o Allah ne yiɗi leppudemo omo doga sondu makko ne rewe makko ɗo suuɗi fof sondu ndu ɗumen so suuttima kadi sondu ndu yaye makko ho arte yimɓe makko ɗon sondu ndu fuɗɗi werlademo o maayi hakkude yimɓe makko fami oya dabe lamba moɓe ƴettuno ɗaif kadi sondu ndu fi ɗum maayi amma oya gonnoɗe damal ne waɗa intervention e sehel abdoul moutalib gaddoraɗo ɓeɗo ɗiɗo cowi hen saabu anniya innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa anniyaji mabɓe ne moƴƴi ko nder o tan ɓe poola ɓe ngari ɓe jante e dental he kono ɓe jaaka e maggal illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman
so wona mo ganduɗa ko bawnaɗo força a wawnama a forçama ya wat bonande a waɗi a ala hen bakkat bari ka bawnaɗo porsaɗa a waɗi ɗum a ala hen ɓernde ma ina ko fiɓi ko ina luuti e ko mbaɗɗa ko ɗum basi ala hen kamɓe ɗo ko wawnaɓe tan ɓe gadda kono anni e mabɓe no moƴƴi ɗum waɗi ɗayral ababila nde ari nde ina werlo yimɓeɓe kaaƴe kamɓe ɓe cowi hen ɗum ko amul fiili wiyama nelaɗo koye nden hitande jibina bi amil fiili mi anda no seydou alhaji mali si wiroto ɗum ni yawman bada nunin wiyama ko caggal muɗum balɗe 50 o jibina caggal wiyama ko balɗe luure ne keewi hen ɗum koye qissaji abdoul moutalib kadi jeeya e qissa bargol ɓiyi ko hawo sotti ɗum e gueloɗe temedere ko hen jeeya nde ɗum ɓenni noon o nangi e jungo abdoullahi o yeehi o yiilonoyi ɗum sohnajo holko waɗimo nangude e jungo abdoullahi saabu abdoullahi gila o sowi e kirse ɗe hankadi dendagal rewɓe makka ɓurɓe wadde fayide ɓurɓe yodde ɓurɓe tinde koye mumen koye galleji mawɗi jeeya hankadi batti yettademo e yidde yo res ɗumen bam makko jaggi e jungo makko automatiquement nawi yilonoyimo debbo gila ɓe bonnani fami yeehi hatta wasala wahab bun abdou manaf haɓe ngari e oɗo gorko on saaha ko kanko woni seyide bani zuhra nasaban wa sharafan o ƴami ɓi wahab hono biyeteɗo aminata o ƴamani ɗum ɓiyi ko hono abdoullahi wahab rokkimo ni woni famille ji ɗiɗi ɗi ndenti mbaɗi dewgal ngal ɓe mbaɗi yange nge ñande yange nge gasi ñande hen ko adi nde o ƴeftata ɗanngal qissaji garoji ɗo e ne ɗi ko hen kewi ɗum woni wa qissatul amana allati yahmiluha ila ahli makka jami'an sabu oya